tigi tampi. On tigi fi yaadu leyɗe porto. Mo goo nawri lan laakara. Mbuuɗi kala ko dépense, dépense tumma o. Mi ronko anndude o ko mi jokkini. Billahi. Ko waɗum non? Non, on tigi no faalaa yewde, mais baali ballo, mi finansayno mbuuɗi ni, ɓe ñaamiran mi, mi ara, fus mi yettuta. Accira noon ka, ou bien? Anndi an ko financé a ronki, accira noon ka. Mi accirano noon fiyo ɗum. Miɗo dema, miɗo faalaa yaade leyɗe porɗa, ina mi accirno. Anndi onon fof ko yimɓe naafigiiɓe, au lieu ya walla mawɗo. Noon tigi heɓira solution. Ko ya ɗuman no, ko ya wonnan ɗo ala. En fait, non, en fait, yeede tout. Non, c'est bon, mi partenariat, c'est bon, parce que a waldata. C'est bon, grand. Woy quoi, o tigi mawɗo no wowlana mo ko mo wallami ko woni o. O tigi no faala yaade Europe mawɗo, ronku mawɗo. O naafigiijo no wowlanami ɗi piiji quoi. Eh, kam pecce. Ari. Eh, way, c'est bon, grand. Hay mi yaali ma, billahi, mi, hoore am ɗo no mélange. Kono na sonkude. Non, grand, on tigi mawɗo no ɗaɓɓude mawɗo fii no yaara leyɗe porto, mais mi ronko heɓude. Miɗo ara wonna o mbari njo an ɗo mawɗo. An tun pullo Fuuta ko naafigiyaagal tun waawi. Moynami ɗo ko nde Allah. Ok. Ko mi haalante ma, no woodi woɓɓe goo, sa iwtiri e maɓɓe, iwtiri, sa jokkondiri e maɓɓe, a heɓataa ko faalɗaa kon. Sifa ɓe ta jokkondire. Ay, ga. Ɓe. Min la waawma wallude. Wa noon. Min la waawma wallude. Si ko yaadu Amérique faalaɗaa, si ko yaadu Europe, hay Pôle Nord, Canada, Australie, kala ka faalaɗaa, min la waawma wallude. La mari sabu ɓe. Ay, min o dariiɗo ɗo, je ne suis pas n'importe qui, hein. Min, tawi lan, tawi an lan dariiɗo, sikka no, na mi n'importe qui, la waawma wallude. Eh, grand, ko sifa mon mi wonno. Ok, jooni. Jaka laawol ngol ɗuɗɗi. Nano ya haalan hay gooto. Eh, grand. Ay ka. Big up taw. Ok, jooni. Haray, aɗa ƴetta numéro an on. Jooni téléphone an on lan, ay ɗum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Fa. Jam tun. Hono mon ɓe? Ko ɗo woni ka Karamoko Baati? Ko goɗɗo tindinani lan kam. Ii, mi haalama. Mi haala noon. Eh, mbiɗa anndi de yaare. Ko an woni Souleymane? Way ko min. Jooɗo, jooɗo. On tigi yangike argol kam on ɗo, mi ɗaɓɓiti ɗo haa mi ronki. Eh, anndi ɗo ko mi metta fii. Ko ɗum, ko mi lanndi ɗo, ɓen na mi yaaruda, yaaruda, mi soñjike moƴƴan. Mais ko min, alhamdulillah, ɓay yiidi. Mi sikki an e makko on faamondiri fof. Mi yewtuno fof, o explique ani mi kono. Hara no kadi o waawi mi wolande seeɗa golle mum ɗen. E, awa gasi, si tawi woni a inni o wolaniima fof, min, carti an ɗin naa ko satti. A faami? Ko lekki ki mi jonnata ma ko tic au tac. Mi golli noon nokkeeli fof koy. Mi yehi Sénégal, mi yehi Mauritanie, mi yehi Guinée Bissau, mi yehi Gambie, mi yehi Mali, mi yehi haa Nigeria. Europe kañum ɗon on ko mi faala wiyata ma États-Unis. La Guinée kam wowlotaako. Ko ɗum addi lan Côte d'Ivoire ɗo. Ko ɗum o wolni lan fof, ko ɗum min ma mi hewta kam mum ko. Ok, ella ɗuuɗa e mo ella ɗo mannaaki. Gila ñan ko wolanno lan hari mi fuɗɗike moƴƴinde lekkele goo. E duwa gollirde. Fii anndi yaadu leyɗe porto hey kan, hiɗa duwa lootaade. Ay ko wonɗaa ɗo, jemma on feetu miɗo yindidude e jinnaaji ɗi. Hiɗa wondi e jinnaaji ɗi jowi. Jinna Mariyama, jinna Margana, jinna Sawdatu, jinna Iisa, e jinna Ijjatu. Ɗin jinnaaji fof hiɗa wondi e muɗum. Jooni noon ko yaa looto, yara lekki. Ɗin lekki ɗon, a ɗumat kono noon a addi mbuɗɗum. Mi addono de koye nimi kon, kono min ɓay anndi mi wowtaga moƴƴa. Awa addu. Addu taw, ko ɗum ɗon woni hoore fuɗon, ko ɗum ɗon taw addi. Addu taw ɗin ɗon. Kaalisi on. Si a addi kaalisi on. Eyo, après noon yewti. Kono min ko na franc CFA mi jogiti ɗon, kono miɗo anndi ko miɗo lanndi ɗon. Euro? Ko euro on mi jogiti ɗon. Awa gasi addu. Anndi sago amen ma min yaha. Ella, ala mi ndaare ko sikku ɗum. Mi faami ko ɗum ɗo e fuɗɗoray ɗiɗo. Ella, ala jooni noon. Miɗo hooli on dey, ko walla moƴƴa. Ella, ala wi walla. Jooni noon, min lekkiyanki naa ko satti. Jinnaaji ɗin jonnete ki jooni, hari mi gayni ki wowlude fii muɗum. Hannde leero on ɓe wolnan ma. Habba mi ha joɗɗon, joɗɗon ala ɗum annaaki nani. Tappi ɗo jinnaaji ɗi yaltina e lekki kin fitti fe. A faami? Ki heɓto.